TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayemin Fulɓe TV wari kam ɓamta wolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddinoyi finatawa men golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV. Assalamu alaikum musidɓe am fulɓe mi salmini on fulɓe TV ko min musidɗo mon Kadijatou Diallo hande kadi minen arani on ha siyar ara addangol on cosani ko feƴƴi ton Demba Sall kawral fulɓe Africa e yimɓe mabɓe jokke men tan mi andani on ko feƴƴi ton ko mbiɗa yetta noon Abdoulaye Mbalo mo manduɗa kanko wonno caméraman on ton mi yetti kadi team fulɓe TV fof mi yejjitani Samba Gueladio Mbalo ha France manduɗa kanko tebbiti télévision on Baba Diallo waɗa o edit on Abdoulaye e Mamadou Aliou Diallo e DJ Yero ɓe annduɗa kamɓe fof ɓe team fulɓe TV haray on jarama ko jokkuɗo men kan
ale yo bela cherine bonda ko faniya si bonda bona e mon o bonda bonno do di bonna maya ja moli mi alla mawda kalfina ngel alla yanta tale ko nan demba sal balde sini inde mahde gorko beyduna belɗo jiijam mino yeeya inde maade amma kumba ngay ko hamma kumba lemnere yatte ngay en calminama Usman Ba go Usman Ba usal usmani balde mi duƴi mano allah jaabi ba Usman Ba usal usmani ba jeebulele salmini on goram mino wiinanade ɗum ɗam wona bondeneedi ɗum wona bondeneedi min mi anda yimɓe gaaɓe muñon wara looɓane kam ko ñagaro jiirorinade o ama bike berminaji masiso kange masinkane aribaɗen deynadeyna jiwoyiri yimɓe mumɓe ɓe fulɓe tawatoy fulɓe toggateɓe marga rawnani jere ɓiran leyde bisi ɓayrumani yide joma galle galle mum mo ɗalmi haalade galle maɗo ko min mi haalade galle ma mi haala seeɗa mi fawɗo yima Muraji kange bajilan kale kemudian bagu jemma Jalleji gambi adade mami kasara maloro romi Kama ora fulli hammi mi fajunga milara jimbe ambe Ari baden toyna dayna mo mandel haji ante Jamiri sendi bay bale iri jimbe mumbe Muhammadu gubernama omar maraja makale Gorko beyduro bello jijam laamiɗo jabarewde Gorko beyduro bello jijam laamiɗo jabarewde Leydi gambiyatade mayo min ko horo bewiyade Usel Usmani baballe destina inde made ko bataranaɗo damal maɗo kala ko yettarake kono kala ko yettarake barke ɓiɓɓere mawɓe woni yo ko banna jallo lennaredere jalloɓe seede an larmali wawi koɗo lamdoro kono mum ko faala de ko mali wawi koɗo lamdoro kono mum ko faala min ko sufanirɓam mi ngol ko jimol maayo jaamo min ko sufanirɓam mi ngol ko jimol maayo jaamo ngol ko jimol maayo jaamo karandi maayo jaamo ari bamen deno deno fiino allah jaabi oy sara galle mum galle galle mana tiraka boni
ko weli yonata en tajay ɗum ɗo tan haray ko ɗum ɗo min addanno kawral fulɓe africa e o fina tawa moɓe waɗuno CRR ton on jarama ko jokko ɗum men ko mbiɗa yetta tim on fof spécially noon Abdoulaye Mbalo mo annduɗa kanko no caméraman iminanoɗo ton on jarama hara mi yetti Samba Gueladio Mbalo ha France mo annduɗa kanko tambiti Fulɓe TV e team Fulɓe TV fof waɗe like waɗon subscribe yetta kadi kawral fulɓe africa ɓe annduɗa ɓe darani ko woɗɗi kon ɓe anniyani men golle ɗen tawata ko Fulɓe TV waɗanta ɓe cover kala falaɗo golle moƴƴe yo waɗu men koddaki on jarama. TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayemin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men